Jillu Africa Pular tonto leydi Nigeria wona Africa Pular Television ummima do e leydi Senegal no lamorgo leydi Senegal Dakar en jabani leydi Nigeria en jottima don e lamorgo Nigeria ono capital Abuja yaade ƴewde ngurndam fulɓe to leydi Nigeria. En naati Abuja ɗon e Abuja worɓe fulɓe dariiɓe daraniiɓe pulaagu yiɗɓe pulaagu haa woni goonga e maɓɓe jaɓɓiima meeɗen worɓe fulɓe maantinɓe hono Awwal Aboubacar Gonga. Kanko Awwal Aboubacar Gonga kanko woni Vice President of Tabital Pulagu Nigeria. No kanko Awwal Aboubacar Gonga wondi tigi e gorko dariɗo daraniɗo pulagu mantinɗo woni Docteur Aboubacar Guire mo fulɓe fof gandi e fulɓe fof keptini. Ɓe worɓe fulɓe jaɓɓi men ɗo e Abuja ɓe kolliti weltare maɓɓe e garangal Africa Pular ɗo e leydi Nigeria hono Awwal Aboubacar Gonga wondude neɗɗo dariɗo tigi Docteur Aboubacar Guire. Ɓe jaɓɓima men ɗo tigi e Abuja leydi Nigeria ɓe kolliti weltare maɓɓe e garangal Africa Pular ɗo e leydi Nigeria. En naatiri Abuja leydi ndi en ngari tigi ƴewde ngurndam fulɓe ɗo e leydi Nigeria hono kanko Awwal Aboubacar Gonga e yaadude Docteur Guire. Kolliti men tigi tigi seɗen yiɗi heɓde ngurndam fulɓe to leydi Nigeria ko ma jottoɗen ma naaten leydi gondi e nder Nigeria leydi mbiyetendi Adamawa ko ɗon tigi pulaagu woni. En ƴetti ɗon laana ndiwoowo woni avion en jehi to leydi Adamawa. To leydi Adamawa en naatiri leydi ndi nokku no wiye Yola. Yola noon e nder leydi Adamawa ko laamorgal fulɓe tigi tigi hono en jii e nder leydi Adamawa ɗo e nder Yola ko maale maale mantinɗe pulaagu. Kala to laabi kawri ma yi hen ko wayno maale fulɓe e ko mantini pulaagu. En jii ɗo ɗe laruɗe salndu no waɗa ko wayno lekket walla mbiyen larugal no fawa hen. En jii ɗo tigi to laabi ɗi ndewi ɗo en no ɗon kucciti hen no winda maale fulɓe no winda kongi fulɓe no winda e pular a jaɓɓama e nder Adamawa ha yottade ɗo e Yola. En jottima Yola laamiɗo Yola on jaɓɓima meɗen e wondude Awwal Aboubacar Gonga o holli men tigi tigi nder Yola hono fulɓe koɗiri hen galleji mawɗi laamuji mawɗi fof taw ko fulɓe jeeyi e ko fulɓe laami ko fulɓe koɗi hen. Wallo kesum ono waɓɓiti wallimiji joyata mawɓe joyata nyiɓata les ɗo maayo ɗo dilliri Cameroun ɗo dilliri bo lesto Yola laari ngallo Yola hatto na maayo benweɓe ndiyam Awwal Gonga
vice president abital plaku mi mi holla yola mi holla africa fula ha yola mi holla mon da labi ji yola bo bobol wadugo ndiyam yarugo ndiyam je yola pat ado do wata o rev dum be anglais water bot do hon na don bobol water bot ngam be hosan ndiyam be wada be voitina ndiyam mai ngam be yola yara yewa yara yola water plant treatment plant. Mais